musibbe teddube hettiyankoɓe ayawo haalirde weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaaɓe Afrique. Amde nogas e goo silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas. Yewtere men buuɗaliru mende no fotiri kala ko fate bange gandal musibam tedduɓe joni joni. Caggal yettude joomiraaɗo tagɗo men honni en hakkunde jeeri e waalo loowi emen cellal e hattan haa njiide oɗo henna subaka daneejo en njuule annabi makko tedduɗo cuɓaaɗo korsuɗo mo jamirɗen yen njuule kala sahaa en nduwaniima jinnaaɓe men nde tawno jinnaaɗo weeɓaani kala jogiiɗo jinnaaɗo mum yo nanngu hen haa tiiɗe gila nimsaani. Musibɓe tedduɓe hettiyankooɓe ayaawo haalirde weltaare ɓiɓɓe fulɓe buuɗaliru mende hannde addi e men ko naamde. Fulɓe mbii so tawi a nimsi a janngaani a jibini a jannginaani walla a yii mo poɗɗa jannginde a jannginaani laaɓi tigi a nimsaani mataw kada haalatan a nimsi. O mo janngaani so windaama bindol o yiyata so yehii banque koma o wallee somo nelde haalis koma o wallee somo ɗaɓɓa golle koma o wallee so yehii hôpital dispensaire pharmacie aéroport kahen ɗo waawi wonde koma o wallee. O janngaani geɗe makko kala ko jowitiiɗo ma o wallee jooni noon hannde o mawnii o wuuri koye doole makko e pellital makko yahde nokkuuji goɗɗuɗi ngam ɗaɓɓoyde. O dañii teene kadi o resii o jibinii sukaaɓe yonɓe alhamdulillah teene kadi sukaaɓe ɓee o jannginaani ɓe o waawnaani ɓe e jannde o acci ɓe e wellitaare o sikki nehdi ko ñamminde e yarnude e mahde tan o haaɗi ɗoon holko mbiyetoon o musibɓe tedduɓe ko naamdal faade e mon. So a jooɗiima yeeso makko a laariimo holko mbiyataamo so tawi kadi ko aan wayi noon holko miiccotoɗaa hoore maaɗa. En nanii annduɓe ne mbiya en njii defte ne kaali ene mbiya annabi men mo mbiyeɗen ko tiimtinorgal yen tiimtindo e muɗum woni nelaaɗo mo joomiraaɗo neli e men mbiyeɗen yen ngoonɗin ko nelaaɗo ko joomiraaɗo nelimo njaɓen l'islam ko diine mbele peewen ko oon wii jannde ko gila tan ɗo joomum jibinaa haa ɗo joomum maayi seertataa heen nde tawno kala subaka mo pinɗaa wonko poɗɗaa anndude naftumaa kono kadi a dañii duuɓi capantati duuɓi capannayi duuɓi capanɗe joyi duuɓi capanɗe jeegom a waawaa winndude a waawaa janngude huunde a yiyataa binndi anantaa haydara aan ko hakkunde gollorgal maa tan e galle maa alaa ko kimmiranɗaa haydara goɗɗum hay to baŋnge qur'ana so a yiɗi naaflude a waawaa mbaawɗa tan ko juulduɗi ɗi ñuumbiɗaa walla ɗi mbaawɗaa hay wirdumaa heen sahaaji ko maa yimɓe cuutadaaɗe dow tan coomɗaa heen so ɓe lesɗinii heddaɗa ñuhla mbetee
oodo hen neɗɗo baaɗo ni hen jangde ɓennirimo walla ɓenniranimo, holko saabi e nder ñalawma kuurɗo omo golla kono waktuji ɗi ko dottaɗi, no jogori e nder ɗin waktuji dottaɗi foftere ni so arti galle mo kadi ko poftiɗo, so wona télé e WhatsApp walla tan haalde jalnika walla yewtirde nawligu walla goɗɗum e goɗɗum, holko saabi o ruttotako e jangde. Ɗum noon on baaɗo noon mbiyetomo foti ruttade e jangde wooda ko ferani hoore makko walla ala, mbiyeto foti wi tan komi nayyi wi ɓoyatami maaya motani ko mboɗo jangga mbayde mbo jogui terrace am mbo jogui otam lewru kala mbo jogui salaire am, c'est pas la peine mboɗo wawi wuurde, mbiyete ko noon foti wiide walla ala, mbiyeto foti ko wakkilade o naata jangde o yiyana hoore makko binde, so yeehi pharmacie o adda ordinance o jangga o faama ko woni hen, so joodi so soodi leɗɗe o gayni leɗɗe ɗe lotisio gonɗo nder o o yaltina ɗum o janggana hoore makko, so ɓiy ko rafaama so yeehi to docteur windi ordinance hollimo ki lekki ko subaka ki kikiɗe kiko jamma no windira ni o wawa famde o anda o wasa juumde, saabu hollum en jiwone yimɓe ene manque famde gam wasde humpito gadda leɗɗe jarnira sukaɓeɓe walla jarnira koye men, no wiraka keeɓe hen caɗele ɗe gueɗe kala ene hen. En tini hen saaha docteur ne jiiɓo windanma poɗɗe debbo ngaruɗo walla goɗɗum, ayi so tawi aɗa jangga aɗa yiya ganda ɗum ko debbo cowiɗo foti yarde ɗum walla baaɗo ni, kono ala a yaha tan ifño mbete oɗo saaha mo gonɗen kanko on baaɗo noon jangde diwimo walla diwanimo, so jangde diwanimo holko mbiyatonmo, so tawi kadi ko an hettimin hol no nangguirta kaɗo haala arka e maɗa. Buuɗaliru mende wi oɗo henna gorko walla debbo o nimsi o janggani, o nimsi total o janggani, kono kadi e nder wuuro mabɓe o yi hen sukaɓe janggoɓe, teni kadi jinnaɓe men ngala moyen, kono sukaɓe ene jogui jangde moƴƴere guila to banggue diine ha e to banggue gande goɗɗe jangueteɗe gam gurdam aduna, o ko janggowo qur'ana haqqille ne seeɓi, an a nimsi a janggani aɗa andi oɗo galle ne waɗi janggoɓe qur'ana, teni kadi a nimsi a janggani wonko Allah yenma a wallaniɓe mbiyeteɗe laaɓi a nimsi walla a nimsani, mbiyeteɗe laaɓi a nimsi walla a nimsani, a wi min somi wondi so tawi Allah rokki kam haade maade huuɓere terrace walla juma walla jama, mi waɗat ɗo henna daara mi ƴeewa jangguinowo jangguine sukaɓe qur'ana, saabu annabi min tedduɗo o wi khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ndeke ɓayde a hunima ka julɗo aɗa andi jangguinoɓe qur'ana ɓe ngala koɗele moƴƴe woni ngala koɗorɗe moƴƴe, teni kadi kewi jangguini koye les caaleji, aɗanama ha tan aɗa ñaafo guila e capital ma ha e wuuro ma, teni kadi aɗa yiiɗi an qur'ana aɗa fitoro ɗum becce to gonɗa kala, ɗum woni ko jimata ɗum woni ko jimtotoɗa, teni mburma meeɗa yaade e oɗon daara walla on suka almudo baɗo, mbiyeten laaɓi aɗa yiɗi walla ala gonɗa koye humtude hoore ma walla gonɗa koye funtude hoore maɗa, an kettoɗo holko mbiyata oɗo henna gorkaji walla o debbo. Eɗen goni goɗo henna wuuro en ji oɗo henna suka o dañi baccalauréat makko, teni o yiɗi wonde ko docteur, teni docteur gonɗo wuuro mono aɗa andi o meeɗi pikkirde bamma o juumi bamma walla nene ma walla joom suudu ma cowiɗo, o ronki o hori o ande hoore makko o welsidi ha on yaltirimo aduna, eɗen mbiya woɓe docteur ɗe porani enen de kemkaɓe ɓe nedere nan ko ɓe gala haydara, en ji suka men ne jangga en ballani ɓe beele ɓe gona docteur ɓe fayodinɓe ɓe mbawa rende cellal ɓalli men ɓayde hande ko ni mbaɗen, teni kadi mbiɗen ken nimsuɓe teni a wallataɓe en sukaɓe janggoɓe guila e jangde mabɓe ha e déplace mabɓe ha e jobdi école aji mabɓe, teni kadi ha université ji mabɓe, mbiyeteni gonɗi ka nimsuɗo walla ala a haala tan, holko saabi enen nimsuɓe en ballata janggoɓe, holko saabi enen nimsuɓe en jangguinta koye men o saaha, so balay men kala dañi duuɓi capanɗe jeenayyi yewtani.
ci alami fof le le ci mu wa ummati goto min fof wa ñu jude pengel wa samum yalla halde hol ko say wa ci de bi o jang no fotiri fof foti ko deb wala gor hol ko sabi bindira bindul mi am yeta a windama hande bindul a wi mi yeta a windama janga wi mi yeta beti baawo jango berne mande hirata janga mbele natta wiide mi yeta mbatta yiit wala ala ko nyanta de tan e nyamde e jalde e golle e mahade hol ko biyeten ko emen mbete ko halete ngare jangen wala janginen ko hawele nufuru kon alda e golle mbeten kuccitat e ndamdi mbiyen jibin holno wiri jimaw loa ala dum non musibe tedube budalir mede so firi feñe windere feñje gandal holko kalaten e nimsudo mo jangani janginani beto mo gongdi holko kalaten e o henna ala ko ni himmi makko so wana galleje e kubeje e mahade hakkunde golle e galle ten wo himmirani gandal o yida andude haydal ce wida andinde biiko tene kadi o nimsi wa ala meccal o dannima ko doole makko liggorto o jibini wo janginani meccal suka makko pop ngala mecci nana jodi ne pawndire dow makko holko biyeten mo bibbe fulbe rimberanebe bismillah mon so podal rimende feri feñe windere feñje batake gandal musidde mon gide mon sehil mon sar abdullah hisar ketki malaki jam yo jamal la nyalla len.